bandirabe fulbeni biya ndiyam bolam lammata kala ko jida ina jogi sababu din sababuji non cierno abdrahmani ba ina jogi hen ko labti so tawi ko listaqar dewgal belgal besgu bayire uditare dangal nden ka bandu jiddo gollade dabare gostorado ngoragu di hajuji fof alla ina newnani dum cierno abdrahmani ba o woni ko west foire to dakar telephone makko 77 030 40 99 77 030 40 99 bandirabe ndoge law jido e cierno abdrahmani ba e der balde jeedidi hajuji listafa min ibadi ahibahu bi inayati wattabahum bi mahdi fadlihi wa minnatihi wa nawwara bawatinahum li talaqqi fuyudati tajalliyati wassalatu wassalamu ala nibratil huda lil alamin sayyidina muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi alamil huda wa nujumil ihtida wa man ihtada bihadihim ila yawmiddin اللهم إنا نسألك توفيق أهل الهدى وآمال اليقين ومناسة للتوبة وعزم أهل الصبر وجد أهل الخشية طلب أهل الرغبة وتأبد أهل الورع وإرفعنا أهل الهم حتى نخافك اللهم إنا نسألك مخافة تهجزنا عن معاصيك حتى نعمل لطاعتك عملا نستحق به رداك وحتى نناسيك في التوبة حتى نخلص لك النسي حبا لك وحتى نتوكل عليه في الأمور كلها حسن الظن بك سبحان خالق النور ربنا أتمم لنا نورا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير فيا رب أولا فالمؤين معيدا وما لمرئ إن لم تؤنه كفاو أبندرا بجول بشكل يتودي على جول دي رسول صلى الله عليه وسلم من شلمنا أن سلمنا للإسلام من بيون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذن بعد أن نقول أن ودي دونا دي نياغا دي الله يو الله رين إن يو الله ودن إن مجر يو الله بيدن إن سترة yo Allah rokku en wadda en e annore mum reena en reenana en Allah danda en danda besguji en Allah fewna en fewna besguji men eden garta e yewtere hono Cheikh Omar radiyallahu ta'ala anhu rewnuli dum e deftere Cheikh Muntaqa radiyallahu ta'ala anhuma halde ummugol makko halwar nde woni halwar nde o ummi o fudi felliti ruttade hore fute jalo nden dum woni jidden yewtude eden biya kanko cierno o wi nde Cheikh Omar fofti dumunna o yehi funnange e gure kewde de o felliti non ruttade hono Fouta Dialon ciagal dum o ne o felliti ruttade Fouta Dialon o wi non cierno wi e wonde mo halwar ko ummi Fouta Dialon ha e wonde mo halwar e dumunna mo woni on fof so rendinama wiyama ko lebbi jeegom on wiibe ko hitande kanko Cheikh Omar radiyallahu ta'ala dum o woni ton o felliti non rutitade hono Fouta Dialon en ciftore ko ton woppuno besmo makko habrama non de wa ari Fouta de wa ari Fouta toro hono almud makko Fouta Dialon ko be wa arduno be wonno balli mabbe jabani ton be dani cote puje jalti mabbe wodi ni fati be hen e on to Fouta to sabu ko wabe mo wakilima o kilima Fouta Dialon e kilima Fouta toro wana gotum non ben sanki ton be nguwirna yo Allah yurmobe yafobe kanko Cheikh Omar non o felliti ruttitade yewtade besmo makko mo woppuno to wuro to jiginko o ne o yahata non o wirtima nokkuji kewdi kala wuro non do ari e gure Fouta de omo wajo hen omo fewna yimbe be omo longine won hen jiyabe Allah la wolti janiya omo hawra hen kadi e andube omo hawra hen e jogibe e gandal be badda nafondira kambe dido fof e gandal hono haqiliyan koje wala gandal nakliya e giyan koje yani ko winda wala ko ganduda ko haqille tan famata dum kanko Cheikh Omar wirtima gure kewde hade mako yettuyade jingum ko no jom asharul ulum wa adiyabul khabir hono Cheikh Musa haldi dum kanko wi Cheikh Omar radiyallahu ta'ala anhu won e futankobe be ganduda bayi momo gonti almube mako zaman de wa ari Fouta toro o felliti non o ruttitade jiginko o hali e no haldi falamma nazara alaihim kataba alwasaiq ba'da ayamin ila jami'i qaba'ili ahli Fouta kanko Cheikh Omar ndo yetti halwar o jodima o windi lettre fewde e lejji Fouta di fof hono boseya yanar yirlabe hebbiyabe kambe fof lejji Fouta di fof woni fof diwan fof o windi ton lettre omo halana be dangal makko no wayi e ko addi e moccere hono e lawol ngol lawol tijaniya hewbe e mabbe jiyabe Allah hewbe be ganduda jino wayini gede makko de worokkade be bayi momo bayagol cellugol
biyama gadido baya demo hono ko Alpha Cherno Umar Alpha Umar Cherno Bayla dum ganduda ko neddo kanil kono non be kawri ko hono hayre law ko ton be kawri omo ari yewtade koreji makko kawira makko nanton o arti ton o yindiri e Cheikh Umar biyama de be jindiri kambe dido ne be gadi hawrude Cheikh Umar wi mo anta Umar bela ko an woni Umar kankon e Alpha Umar Cherno wi mo aha kay ko min woni Umar وقال الشيخ عمر بما فقال له الشيخ إني رأيتك وعرفتك قبل لقائنا من دميين ومي حنديما وأدي حندني كورتين دي ألا نهدري أنن دي دو دي جد من نحولي جد من نرندي هدر من نرندي كانكو ألفا عمر تيانو بايلا وبايي ما الشيخ عمر وبسليني بايو قول مكو ويمين ندي مي توتي مجود مي بايي ماما كالدونا وداكا ميهات الشيخ عمر آدون دي مكو ويمو ستوي انجادي أريوي كم kala ko dañmi e moƴƴere aduna e laahara en pecce dum dum do woni hakkude makko Alpha Umar Cherno Bayla kanko caggal dum won mawbe kadi e fuuta ko be jaabaayi baamobe ko wayno to lawto gadi do bayaade mo ko Alpha Umar Cherno Molle on ko to boseye on baayi maamo kanko to hore fonde ton be kawri on baayi mo moƴƴini baayogol makko wonti hakkunde mabbe e paamondiral konno wonno hakkunde makko Alpha Umar Cherno Bayla no wirunomo ni ko non Cheikh Umar kadi wiri mo ni ko kadi ne jeya baayibe mo Alpha Abbas acc onne kadi ko mawbe boseyabe onne baayi mo mo jini baayegol makko ina jeya hen kadi Cherno Ali Jelia to ngenar onne kadi baayi mo mo jini baayegol makko na jeya e mojjibe wadbe be ganduda ko sulaha o ngenar mojjibe ngenar kala wuro do mawdo o bayyi heddibe kadi suka bayyi o ben rewbe mo non ne heewi e sagataabe rewbe mo be ganduda dewire e makko ko jangude kadi e bayaade mo kanko be Cheikh Umar won hen ko heewi beedo be o haalibe fof o rokkibe lawol o wadibe muqaddamebe e lawol gol kanko Cheikh Umar radiyallahu ta'ala anhu o moje ko jidaado Alla no rokki mo kobugul kala wuro do ari yimbe be babbito ngona e rewde mo beena ngara yewde mo ko no jom dirul mufar haldirini o wi waqad akhbarani shaykhuna adimul misal sayyidi maulud fal al-yaqubi o wi maulud fal yaqubi wi mo annahu laqiya fi rihlatihi rajulan mimman qafala min al-hajj o wi min demi hawri e gorko goto na arti hajju wa qala lahu laqitu muridaka fil mashriq onne wimo minne ni mi hawri almudoma to funnange kanko de woni on woni Cheikh Umar kaada yubadu debi o mo rewe so jabino yimbe be fof de won mo kono o jabi o holli yimbe be tan kanko ko maccudo ko jiyaado Allah o wana hay hunde dum woni on wi maulud fal wi li ajali zalika lam aati baladan illa wa ukrimtu li ajlihi o wi mi arata e wuro e gure de o rewi de so wana yimbe be teddinimi sabu kanko Cheikh Umar on be mbiya odo de koye seram be Cheikh Umar jeya dum non be teddinimo o wi kala do ari ko non be badata mo o wirtuta ko wuro so wana be mawninimo holko be wadata be mawninirde mo sabu Cheikh Umar radiyallahu ta'ala kanko Cheikh Umar radiyallahu ta'ala yimbe hewbe teddi hay tuba ko be so kawre makko ne te waqad ahdalahu hatta qad ndewa ari de be teddinimo kambe tuubo kawbe ge be belti e makko be dokkimo hono hadiyaji mawdi kanko Cheikh Umar radiyallahu ta'ala anhu najiya hen woni hadiya mo Cheikh almudbe makko tottuno tuubo kawbe tottunomo hono ben dido be hawruno ben tottimo hadiya e o itti hadiya o rokki dum hono Cheikh Maulud hal wiyama kanko Cheikh Umar o wonino ko almudo Maulud Fall sabu ko Abdul Karim rokkimo kono Abdul Karim on don dey rokki dum ko Maulud Fall ko adinde wo hestitinta wattata tajjid e Muhammadul Ghali ko don nde wo wadi tajjid Muhammadul Ghali dum non o wonti ko almudo Muhammadul Ghali silsila makko on o woppi silsila oyo o jokkondiri e odo silsila sabu oyo o dañano hen takdim ko odo o dañi takdim dum non Cheikh Umar kende ummi fuuta toro o wirtima leydele kewde o wirtima hono ngenar o yummi o rewi damga o yetti lawol gajaga o yetti o kontini o rewi nokku o yettata ko wuro so wona yimbe be Cheikh Umar wi o yettata ko wuro so wona yimbe wuro ben
ndondo kake makko ha yettu ha gasna diwan mumen wadbe ne jetti bagasuji makko ko non wonista haw yettoyi ne wettire jagille tuba ko be kanyum nen woni ton be jidi haddemo taccude bakkel be jidi haddemo werta ton ne wonno ton musse hekar ko on wonno ton ko on wonno non ko 1847 le waari bakkel nen ko tuba ko be ngoni don be kadimo be bi on atata leydi mabbe sabu be kolaaki mo Cheikh Omar wi jodi non be kadimo wirtade ton te to tartoyimo wontan dum tampere o jodi o hucci Allah o nyaagi Allah yo Allah wallumo eltanamo be ha Allah eltani mo tuba ko be ben chakkiti mo bi mo yo nat njaafnimo teddinimo wadanimo teddungal burtungal hono musse ekar o be dokkimo jawdi kewndi be dokkimo chomchi be ngoni e yewtidde e makko kanko Cheikh Omar radiyallahu ta'ala musse ekar e be badamo enquête pour yidde andude holko woni yaadu mo holko yahata Cheikh Omar e yender yewtere mabbe o wi sa'arji amma qalilan li jihadi fi sabilillah wa ila kalimati wa hiya sunnati rasul sallallahu alayhi wasallam o wi min dey midan yaha kono so mi yettoyima insha Allah mami artu mi wada jihad mi haba e mon sabu ko jiddon addude ko bonnude haqqillaaji sukaabe amen be la budda min daro min kabo mon sabu dum woni hadafam insha Allah so mi o suudani be jambaragal makko wa bayyanahu dhalik wa lam yaktub anhu o suudani be ciagal dum Cheikh Omar o benni o yettoyi bundu o tawi ton Imam Saadu hono Imam Saadu tawa ko mawdo kanyum wonno mawdo bundu kanko wonno mawdo bundu fi be kawri ko wuro no wi'e Jabila ton be kawri eles lekki wotiri kanko Cheikh Omar wimo anno mbada wonde mawdo ni so tawi a yaadino am bundun ko be fof ma jaadu am kono on gantini wimo min ko mi mawdo joni so mi yehi bes ngam saroto te ko min heddoto do pour rende te tuba ko be na malli do kamde non dum non dum woni ko de heddori mi rende Cheikh Omar wimo haali gonga o wi kono mi jogi biyam mami istimi tottuma on woni bi ko modi koli si ko on yaadi e Cheikh Omar o mujjini bayegol makko yumbe jinnaado o halfinimo non wimo sa yehi o do ciernaajo ko jiyaado Allah timmudo kala ko yamirma woto jamfugo mu wondu e makko kala ko yamirma daña mojjere aduna e laakhir on woni ni ko wondu e Cheikh Omar de yimbe ben jidi bayaade ma sinan ko be futan ko be tan ko caliido o wi caggal de o bayi Cheikh Omar ala mo bayato ma en galo hen jeya yaadube makko kanko Cheikh Omar Hammadi Aisse on kadi yaadi e makko ko sehil makko yaadi e makko wongin ko be do yaadi e makko ko sehil modi koli kambe dido be yaadi badrado on nyamiribe be doftomo yo be sellin bayi gal mabbe o wondi e makko kanko on ha Cheikh Omar wirni ko degam bere kanko o jabani bayaade hay goto kanko Almami Saadu o wayni Cheikh Omar o itti besmu makko kadi o wi o resibe besmu makko Cheikh Omar nden no yaadi e soxnaaji goto e soxnaaji makko to gunduɗo yi ko o ji o dañi toon koɗo jom suudu makko dañanimo jiɗɗo nawiye Mouhamadou Bachir on jiɗina ko gundu to gundu to o jiɗina kanko Mouhamadou Bachir ɗo woni yaadu Cheikh Omar hawa yettoyi Fouta ɗum noon caggal ɗum nde o ɓenni o ƴetti laawol jaakalel o tacci maayo ngo o yeehi hawo yettoyi nde o naati noon Fouta Dialon Almami Omar ko on o tawi kañum wonno laamɗo Fouta Dialon o yiɗi wirtade wuro ngo hono le Fouta Dialon Almami Omar yiɗi salade yo yah o wiimo woto wirto e leydam tarto Cheikh Omar wiimo so tawi aɗa jogui leydi ya tagguɗum min komi jahowo e leydi Allah a wawa hadde mi yaade kanko Alpha Omar Almami Omar o namni o rendini andude Fouta Dialonɓe foof ko disnodiri e mabɓe alhaali ceernajo o kamɓe ɗiɗo fo kamɓe foof ɓe kaali ɓe mbimo oɗo de saɗagatlana ala muharabatihi en mbawa habde makko de kala keɓɗo e makko Allah halkata ɗum bonna gueɗe mum ɗum noon goɗɗituɗen mo tan goppenmo o yaaha fa hallu sabilahu ɓe goppimo kanko Cheikh Omar o gontino yeehi haw yetti wuuro no wiye laaɓe o jippi e gorko goto no wiye Modou Ahmadou Boubou ko on o jippi
on moƴƴini teddinimo waɗanimo teddungal fof on yaagimo wiimo ceerno min koye laawol gonmi yimɓe hewɓe ne mbirto ɗo miɗa waɗana ɓe teddungal kono mi wona dañɗo no jiɗirmi dañde ni yimmi ko nduwonoɗa kam mi daña jawdi ha heewa Cheikh Oumar duwanimo o dañi jawdi ha heewi uddi Allah udditimo barkeji gaari e du barke duwaw Cheikh Oumar kanko Cheikh Oumar kanko moodi moodi Ahmad Boubou nde omo wondi e ɓi bam makko nde o yino teddiniri Cheikh Oumar o waɗanimo moƴƴere o yeehi to almami on wiyete ko Abdoul Aziz on yeehi to almami Oumar o habrimo o wiimo oɗo dey teddini koɗo e neɗɗo mo kaɓannoɗa o ɗum ka calinoɗa yorewo emo o teddini ɗum o waɗani ɗum moƴƴere foof on tini ɗum wiyi min padat hawa ɓenna so ɓenni min mbar min jana e dow makko kanko Moodi Mouhamadou Boubou o nani ɗum ɗon o huuli o ari e Cheikh Oumar o wiimo min dey ɗi babam o yeehi kalmo yimama to alpha to almami Oumar miɗo huuli sa yeehi o yana e dowam o foolami o waɗami bonande o waɗami ko kulmi nde o waɗi ɗum ɗon Cheikh Oumar wiimo joni ɓaaɗi ko noon aɗa huuli omo yana e ma a eggat jaaha wuuro ne wiye kanko Kouliba sa woni toon a hooɗi toon mi waɗanma toon duwaw hay goto jibne yettotako ma o yeehi o jippoyi o yetti e wuuro no wiye o eggi o fay wuuro no wiye Kankouliba o jippi alpha Mamoudou Kankouliba on ne huuli wiimo Cheikh Oumar oɗo dogɗo lamɗo o so ari o suuɗimam mi jaɓɓimomo so rentaki lamɗo o kañum ne yanat e am jinmi ko o woɗɗito o wasa hoɗde e wuuro ngo o huuɗo e kiloji ɗiɗi o hoɗa to wuuro ngo to kanko Cheikh Oumar yamirimo yo waɗ ɗum walamma balaha Elma Oumar ma ji e Cheikh Oumar fi Kankouliba nde Cheikh Oumar nde Alma Oumar mi yani Cheikh Oumar ari Kankouliba yiɗɗi fa natti woɗɗudemo faandimomo o wi o nanni mawɓe halwa o andini ɓe yooɓe naat halwa pour bonnude gueɗe Cheikh Oumar ɓe mbaɗi jadwal mabɓe ɓe mbaɗi hatamere mabɓe ɓe mbaɗi ɗum e samat ɓe kabramo kadi soɓe jalti holko ɓe jii e oɗo neɗɗo holno waddata e makko hawa foolamo nde ɓe jalti kamɓe foof ɓe jalti e ɗemgal gotal ɓe mbimo so tawi o noddirima indema woto jaabo yani so wima alpha almami Oumar woto jaabo kanko Cheikh Oumar sa jaabimomo laamuma foof bonat kanko Cheikh Oumar o ari o wi kanko nde o ari nde kanko almami Oumar o noddi goto yimɓe makko no wiye Moodi Ibrahima o sappanimo o wimo jinmi ko kalɗa e ceerno o mbiyam woto ar e wuuram yo woto naat wuuram sa ari e wuuro ngo jinmi ko kujjodira e makko jaaha tawoyamo Kankouliba kalda e makko kalanamo ko nelmami ko kanko on Fouta Dialenko yo andu ko min woni almami Fouta Dialon yiɗu noon yo rentomi kanko on Cheikh Oumar nde o haalani Moodi Ibrahima o Moodi Ibrahima o oɗo mi suusa haaldude oɗo oɗo ko waliyo Allah ko mbiɗa jamirɗa kam ko mi suusa haalandema o huuli kanko on no woodi gorko goto no wonno toon belɗo ɗemgal ko gawlo no wiye Farba on wiimo min de miɗo suusi haalandema kala ko nelɗa kam mi yahat o neeli on yeehi ɓe jetti oya wiimo somo yaaha noon min Moodi Ibrahima o miɗo yiiɗi yaadude makko mi ƴeewa holko jogori yande hakkude mabɓe hakkude makko e oɗo ceernaji kon jamirɗamo ko so haalni ɗum holko event holko jogori hol musiba jogorɗo wonde kamɓe ɗiɗo ɓe gaari ɓe mbi Cheikh Oumar minen de ko almami Oumar ɗum liɓe tawi Cheikh Oumar no salligo Cheikh Oumar wiya marhaban jettuɗe naate to suudu to paɗon kam hami ara ɓe jooɗi eɓe pada Cheikh Oumar salligui ari kamɓe ɗiɗo ɓe jooɗi ɗo eɓe Cheikh Oumar no salligui no ari haade Cheikh Oumar arde ɓe tawi Farba o dey maayi ɗo jooɗino ɗo yettinani nelal on Moodi Ibrahima noon nde yi ɗum ɓeydi hulde o wimo Cheikh Oumar wimo o wi Cheikh Oumar min dey koɓe nuuli ko ceerno o nuuli ko almami o nuuli ko min kam guila o nuulat mbimomi komi kulɗo mi suusa saabu mi suusa huccidde e waliyo Allah miɗa haalade mum Cheikh Oumar wimo beela ka kulɗo o wimo miɗo huuli holmo kulɗa o wi ko an kulmi ko waɗma huldemi o wi ka jiyaɗo Allah jiyaɗo Allah noon neɗɗo suusata ɗum
to neddo suusi jiyaado Allah suusi ko Allah te min mi suusaani jiyaado Allah mi suusaani Allah dum non Cheikh Omar wi mo mi duwani mama kala ko yalti e keeci ma wonat ko kulaado kala ko yalti e keeci ma wonat ko kulaado dum non kambe ben ha joni ko be yimbe hulaabe besmo modi ibrahima ko be ko hulaabe sabu duwa Cheikh Omar o itti puccu makko mo aduno o kanko e modi ibrahim o rokki dum Cheikh Omar hadiya e ko wonno e do modum fof Cheikh Omar duwani mo moƴƴere aduna e laakhara be ngon yimbe nanaabe de Cheikh Omar non felliti yaade to wuro makko kanko e almami Omar onuli kadina do goddo wi Cheikh Omar wi mo to yettomi faqul Cheikh Omar wi mo faqul lahu falyatwi ardahu wa yatrukuni amsi ala ardillah so tay o mo jogi leydi yo taggo leydi makko o woppami min mi yaha e leydi Allah de be jendi kambe ben fof be badi andube fuute jalankobe mbadi e inde Allah be mbadi dum e Samad be ubbi dum e nokku be berti hen nguru e mbi Cheikh Omar so ari yo jodo hen so Cheikh Omar jodima hen be mbadi hen ko gede makko fof bona be ngasi kadi ngaska be gubbi ton ngari be jetti ngari ndi be gubbi dum ton pour Cheikh Omar so jodima hen dum bona gede makko ngari baleri gede makko fof bona be jeewi seram be jeedido be nanni dum en khalwa yobe birdu e Samadu o pour bonnude gede Cheikh Omar gilende Cheikh Omar yetti egibe kalani non wotto noddimo woto noto gilende Cheikh Omar yetti na o wimo o noddimo o wi Cheikh Omar de yetti tan noddi go goto e maccube makko no wi arsugo o wimo asno ko odo sa asino ko odo njaltina ko winda ko be njaltini o asi o tawi ton haata mere na winda na wada Samadu na wada hen ko wada hen o wi addu ndiyam be jaltini haata mere nde o wi addu ndiyam o addi ndiyam o lawji haata mere nde kanko Cheikh Omar ha laabi o itti ndiyam dam o wi wona jiddon ko mi gedam bona totte kam mi yara be totti mo yare hay hunde hebani mo kanko Cheikh Omar o hebbiti o wi be ngari ni gubbudon di son badi hunde kullel Allah ji ko hunde Allah tagi gubbon dum maya so mayi ko onon jogori yettude bakka gubbite ko gubbudon ko be gubbiti ngari ndi yalti o wi sherambe be nanuda khalwa be so be jaltani hande kambe fof ko be mayobe kambe jeedido be fof be jalti khalwa sabu hulde ko Cheikh Omar sabu Cheikh Omar meeda halde hay hunde Cheikh Omar wi be onon sherambe la tut ibu anfusakum ala abdillahi Omar wata tampine koye mon e jiyado Allah biyetedo Omar o ko Allah jogi gede mum hay hunde on bawa hen koy juude rasul sallallahu alaihi wasallam gede mum woni hay hunde on bawa son bindi son tuti son mocci kala ko baddon son pibi ola ko bawon don mi manada Cheikh Omar imam Omar bi ismihi o wi almasi o noddi o imam Omar o wi ma almami Omar o noddi mo on jabaaki o noddi mo laabi tati on jabaaki tiagal dum Cheikh Omar wi mo tokara laabi tati o jabaaki tiagal dum o jabi qailan lahu lastu bi sami min mi wana tokarama an biyata ko Omar Fouta Omarul Fouti min biyata mi ko almami Omar Cheikh Omar wi mo yecciti e goto wi almami wana firtani hay hunde o yecciti goto e maccu makko o no wi Abdul o wi mo mi innirima almami mi nomima almami awoni almami almami ko yimbe tan nomata dum non awanani hay hunde wa qala ta ayyul imam qad ataytuka murgula Cheikh Omar maccu do makko mo nomi o wi mo an almami mi rokkimo murgula murgula ko nokku diwan o wi odo diwan fof tawa o jihad fu arani tawa Cheikh Omar wi alfino komi jogordo uddidde odo nokku wonta e juude ma an woni gal gardido dum o wi almami Omar mine ma Allah na woddandiri gede men en gona gotum an gede ma ko nokku na wiete foro ko ton mayata foro daka ko ton mayata min ko degem bere dum non enen edun goddondiri foro daka woni ko e der Fouta Diallo min gonmi ko degem bere to Mali dum non gede men no goddondiri Cheikh Omar jofanimo wi mo gatirde men gede men enen dido fof ko nokkuji certudi min ko degem bere den Cheikh Omar anda ko woni degem bere o do wi mo ko furo daka ko ton gubbotida no Cheikh Omar haldiri ni non ko woniri almami Omar ko ton fati tagal dum Cheikh Omar ummi ton ko waddi almami o ummi ton o fayi timbu de o yetti o yidi taccude ciangol ngol waji goto nan ton
newi ahmadou waji goto nan ton fut yidi ko yoldebe mbaadi be baddi almami umar odumi o yidi ko yoldebe gorko o wiyete ko jitnodo yolde wiyete ko ahmadou modi ahmadou bojo modi ahmadou boje on yidi ko yolde cheikhou mar en on non o wi be cheikhou mar namni be holto taccirde do wurne wabe on nawi be do buri luggide bele so be tacci ton be njolo kambe kanko cheikhou mar o mo andi peje makko de be ngari habe pandi mayo ngo he o wi hewde so mo taccia goto e almu makko ardo taccia gadito non gardoto nodo adatan on yidi ardaade cheikhou mar wi mo yatir ciagal ko min ardoto cheikhou mar famana ahu wa akhadha yadihi wa ramahu khalfahu o pi mo ciagal ko ardi kanko cheikh Omar wa amaru an yatba'uhu o reben o yamir yobe dewmo debe dewimo hunde de na yola kono so de cheikh Omar jangi ko jangata tuti hen haadi be ko e koppi ko ton haadi be ha yetto yaaki hay nokko ko to koppi be haadi be be tacci kambe fo hay goto fay hunde hebani be de on yi dum don haawa cheikh Omar de wa ari almami o do Omar ko haadi mo naftoraade den ko suka mo yaare duubi chafantati dum non dum wadi mo naftoraade ko so jabino rewde cheikh Omar ma Allah cheikh Omar ma duwonomo o daña moƴƴere kono o naftoraaki kanko cheikh Omar soobi kontini non yettoyi ha yettoyi jigin ko nde o yetti o tawi koreji makko ne hisi hay hunde heɓaniɓe e ɓesmu makko fo o yindirema o tawti toon almuɓe makko o artiri kadi ko almuɓe hesɓe ko wayno Alpha Omar ceerno Bayla e ɓe o ardi ɓe kanko cheikh Omar radiallahu taala anhu wiyama dumunna jaagol makko e gartugol makko fof wiyama hitande on wiɓe ko lebbi jeegom on dumunna cheikh Omar no wonno e wallifade deftere makko wiyetede safinatu saada o fuɗɗi ɗum ko Fouta Diallo nde o yahata Fouta omo yaara e harful harful qaafi kanko cheikh Omar radiallahu taala anhu wiyama nde o ari e nokkuɗo ɓe waji o yidno yoldemo ɗo o janganno ko oɗo qasi e jimol ngol ɗo qasadna an buudi diyari rubu'uha falal barru yurdina walal bah walal nahru yugraku o wi kanko qasadna min paanima ala buudi e wadɗude addiyari galle rubu'uha galleji muɗum falal barru wonani jeerende yurdinana halka min walal nahru wonani caangol yugrikuna yoola min ɗum noon hay hunde wawa yolde min kanko cheikh Omar radiallahu taala anhu no joom asharul uloum wa atyabil khabar haaldiri e sira cheikh Omar hono cheikh Moussa o wi waqad ra'aytu fi baadi lwariqat maktuban fihi anna cheikh el hadji Omar gan makasa baada rujuuhi min al hajji fi mawdi'in min Fouta Diallo yusamma kubiya wiyama cheikh Omar nde wa adi arde kanko mo cheikh Moussa o wi o honno ko wuro no wiye kubiya o fiha jaa ru'asa o Fouta Diallo ko toon Fouta Diallo ko ɓe ngari jaggude laawol ngol o ñiiɓi kubiya o duuɓi hitande caggal ɗum o eggi toon o yeehi Mamuna o woni toon kadi hitande caggal ɗum o eggi noon o ari jigunko o woni toon duuɓi nayyi caggal ɗum o eggi jigunko o yeehi o yeehi Simballa o woni toon kadi hitande caggal ɗum noon nde o eggi Simballa o yeehi to Dinguiraye o woni toon duuɓi tati ko adi nde o fuɗɗoto jihad makko ɗum woni ɗiɗo duuɓi o woni toon yani o woni kanko cheikh Omar radiallahu taala anhu kubiya hitande caggal ɗum ummi kubiya o ari Mamuna o woni toon hitande caggal ɗum o yeehi jigunko o woni toon duuɓi nayyi caggal ɗum o yeehi Simballa o woni toon hitande caggal ɗum o ari Dinguiraye o woni toon duuɓi tati ɗum ɗon sen calculi ɗum fof wona duuɓi sappo e ɗiɗi ɗi o woni Fouta Diallo caggal nde o arti hajju nde woni kanko jigunko gartugol makko nde o arti Fouta o hoɗi jigunko o darti noon koreji makko o daari rasul sallallahu alayhi wa sallam hollimo ɗo de wona wona ɗo koɗata no jogorɗa hodde ɗo gueɗe ma fof wonayta ko nokku no wiye Dinguiraye ko toon wiyetede yani Dinguiral ñiiɓi toon ñiiɓi wonata toon fotɗa yaade ko toon koɗoyta o namni almami o yo rokkumu almami Fouta Diallo yo rokkumu nokku Dinguiraye on wimo Dinguiraye dey mi jeeya ɗum Dinguiral ñiiɓi mi jeeya ɗum jeeyi ɗum ko koye yimba saako koye laamu yimba saako jeeya kanko cheikh Omar radiallahu taala anhu omon joni noon o haalanama Dinguiraye o anda to heedi kono o rokkama maande wiyama soso yeehi toon na waɗi waande nan toon e dow waande nde waandu nan toon yahata hay nokku kala ko ñamata ko colli addantamo
kanko Cheikh Omar omo laahna nokku o sa ari dingiray o wi be bimo dingiray ko kaaje taarimo bangeji di fof so wana lawol gotol hono no makka wonirni ko yaltirde gotel tan wadi funnange ko hayre woni ton bangi nyamu e nano fof ko hayre woni ton yani hunnange e rewo e wargo ko hayre woni ton ko garbu o tan woni ko udditi ko ton yimbe be jaltirta hono no makkani wayi ko non dingiray wayi hay jaado ton fof na andi ko non wayi kango Cheikh Omar omo laahna yimbe be hol gandudo dingiray baadi fuute jalonko be donki e hebde makko ko yidi o jeewi waji goto ko on woni gid makko on woni mojer makko gide mo naw jogordo nawdemo debe ngari habe jetti on non fuute jalonko be bimo sa yihi rewnu Cheikh Omar nokku kitaado no wodi nokku goto ko nokku kitaado kala dewdo hen mayat wala gede mum bona ko fuddi fof bon mojjata dum non be bi on yo rewnu ton Cheikh Omar Cheikh Omar be jaadi kanko be jeehi ha boyi on yidi nawde mo ton Cheikh Omar wi mo ka jumdo nokku kitaado kambe fuuta jalankobe yamirbe mo dum be ganda dum armi holluma nokko be jeehi hato nokko Cheikh Omar wi mo do woni nokku kitaado kala dewdo do gede mum bonat kala dewdo do so gede mum bonani mayat taw hellifaka Cheikh Omar non wi mo ay ko do de yew mami rew hen laabi jeedidi hay hunde bonnanta kam Cheikh Omar rewi hen laabi jeedidi nay hana ara wi mo yew wihi wadi dum ha laabi jeedidi o wi do nokku non mo kalan mami o kala mo kalan da dum amum dat wato halan hay goto kala mo kalan da dum amum dat kango Cheikh Omar radiyallahu ta'ala be jiyadi habi ngari do wanende be tawi ton wandu no woni e dow wande kambe Cheikh Omar radiyallahu ta'ala anhu wiyama mo yaaduno o ko bañannodo kambe Cheikh Omar radiyallahu ta'ala anhu debe ngari ton o yi dum do o andi ko nokko ko dundu non sukkundu ñiibi na ngoni ton no heewi ñiibi dum woni o namni waji o do no wiyete on wiimo do ko dingiral ñiibi wiyete dingiral ñiibi non woni dingiral do ñiibi hodata kanko Cheikh Omar radiyallahu ta'ala wi do ko dingiray do ko dingiray haali dum laabi tati kanko Cheikh Omar nde wi nokku o non o felliti yewde nyaagaade nokku o ari ko almami Omar o wiimo nokku on de jinmi ko jeewon no dokkirdon mi walla no tottirdon mi o wi ala on nokku non wanani e jeyani am woni ko jeyani yimba saxo lamdo jalanka dugu ko on jeyton Cheikh Omar yehi to yimba namni nokku o wiimo nokku o de midi yidi hodde hen joni sartuma ko biida fof on wiimo sharti am ada hoda e nokku o hitande fof ada totta mi mudu kange Cheikh Omar wiimo mi jabi e on sharti kabe kawri hen Cheikh Omar hodi ton felliti hodde ton ko 1000 fergona yara ujunere e teme didi e chapande jeegom e joyi ko ton den Cheikh Omar addi almubi makko Alpha Omar Cherno Bayla en almubi makko sagataɓe be lewi nokku o be mbaɗi ton cuuɗi mabɓe be koɗi ton be goni to dingiray to kanko Cheikh Omar radiyallahu ta'ala anhu nokku o Allah waɗi hen barke o duwi hen moƴƴere nde serata Cherno wi moƴƴere mum serata na ara ha 1994 wiyama nden Cherno yano ton ko 94 nden wiyama tubakoɓe mbaɗi ton découvrir kange kewɗo kange o ha joni nan exploité ton saabu barke duwaw Cheikh Omar nde wohodi ton noon kanko Cheikh Omar o felliti eggude Simballa o ari o hoɗi dingiray o woni ton noon yimɓeɓe na tawamo ton na ara dente ɓe na gara jangude o darnit o udditi ton duɗal omo jangina almuɓeɓe na jahana raddoya soɓe daddi ɓe keeɓa ñiiɓi ɓe mbara ñiiɓi ñiiƴi ñiiɓi ɗi ɓe gadda ɓe jeeya ɗum Portugal ɓe hen hunde ɓe sooda ɗum ko ñamete hen hunde Cheikh Omar wi yo soode kaɓirde mofte saabu wuuro fot goni so yimɓe goni hen saysayɓe ma jan hen o ƴeewi sukaɓe o jangini ɓe holno ɓe pellirta holno ɓe gonirta yimɓe na gara partout ɓe na gara jaggude lawol ngol wonti wuuro manggo kanko Cheikh Omar omo jangina yimɓeɓe na egga na arana hoɗa ton na fera ɗum noon Cheikh Omar
inniri ummotoɓe Fouta ɓe nafera, o inniri ɓe Ansar, o inniri hotɓe Fouta jaloɓe jaɓɓotoɓeɓe, o inniri ɓen Ansar feroɓeɓe, o inniri ɗum Muhajirin. O waɗi hakkunde maɓɓe gilli mawɗi, ɓe jiɗodiri, ɓe ballodiri sabu Allah. Kanko Cheikh Oumar o ñiiɓe hoɗi toon duuɓi tati, omo janggina, omo fewna jiyaɓe Allah ɓe, omo nurɗina ɓerɗe maɓɓe, omo haalana ɓe Allah subaka fof ko jonde gandal tan, ko ɗum woni toon e liggey e ndemde. Ɓeena rema, ɓeena awa, ɓeena mbaɗa ko waɗete ko fof, e wuro ngo wurti wonti wuro yondinigo e hoore muɗum. Hunde fof nan toon, wayluɓe nan hoy toon, sañoɓe nan toon, maaboɓe nan toon, remoɓe nan toon, gueɗe fof nan toon. Wuro ngo wonti wuro nanago, wonti wuro diine, sharia Allah na ñaawe e nder wuro ngo. Kala baɗɗo ko lundi o fuɗɗi ɗon, o fuɗɗi wadde état makko, tawa koye sharia ñaawete. So neɗɗo wujji sharia ñaawe e muɗum, noon ɓe gonirno. O nehiɓe e needi moƴƴiri, wadi wiyama wadifa mabɓe so ɓe berti nanane kono yaaha 1 kilomètre, sawtuji mabɓe nanane toon. Kala nanɓe sawtuji ɗi ne gara na naata e diine Allah, ɓenana gara e naata e lawol tijaniya, haɓe kamɓe fof ɓe goobi goobu l'islam. Kamɓe fof Cheikh Oumar nanni e maɓɓe yidde hono kitab e sunna. On fatara noon Cheikh Oumar duuɓi nde timmi duuɓi tati, kanko Cheikh Oumar noon o felliti waɗande ɓe tafsir, tafsirul Qur'an. O felliti waɗande ɓe wiyama tafsir. Cheikh Oumar noon ko tafsir kawniɗo, basmala o tan omo yaltina hen kawisaji kewɗi. Ñen Cheikh Oumar timmini deftere makko ko Safinatu Saada, o timmini ɗum e timmal moƴƴal. ɗum woni kanko Cheikh Oumar o wi o timmini safina o yowmal hamis waqta zohr, o timmini ɗum ko yowma alhamis ñalawma tisba, waktu tisbar, tawa koye lewru rajab 1268. ɗum noon nde o hoɗi toon nde kadi o kontini ɗum ha duuɓi tati, o timmini ɗum. O hoɗi toon ko 2063, o timmini ɗum ko 2068. nden o timmini safinatu o nde tifi safina o timmi, fawi hen ko balɗe seeda jihad o ara inchallahu. Ko ɗum wonno darsu men inchallahu. Yo Allah rokku en barke Cheikh Oumar radiallahu taala.